بسلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma bogowinde Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma bogowinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñay windere feñjay ɓattake bindaɗo jaslari sappo e ɗiɗi seeto hitande ujunnaje nogas e tati ɓatakoji men fayti koye andude annabaɓe men en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari anduɓe men andinɓe o diine l'islam mo beleɗen en duwanima khalifaɓe men diine aada kala nde tawno khalifaɓe aada keedani hen caggal kamɓe tambani en coñce men pine men ganni men beele mbasen wostede musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe taweteɓe jokli windere kala Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée en ha e diaspora o kala debbo e gorko mawɗo e suka kala min calmini on min juurima on min mbi kisale ɓuural ndenka e yajede yo duumo e meɗen en garti e tarihaji meɗen annabaɓe gonɗen koye annabi Moussa haade men yettade yewtere meɗen mi rokka mon docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum e leɗɗe ɗe jomiraɗo funni ha heeɓi hen ko laaɓi waɗi wittoji mum ko fate banggue yoga e ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde prostate nonne kadi hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala diabète tension ndogam site ɗojje duumigo keeceji musoje koyɗe musoje koye musoje seeroji ɓurtuɗi no feewi kononne kadi cimmiɗo ha simminate ƴiƴam muɗuma donkuɗo ɓesnude caɗele goraku fo docteur Djiby Sow holliti ene jogui hen wittoji mawɗi no feewi docteur Djiby Sow tawete koto Kidira waɗɗani Mali docteur Djiby Sow base mum ne tawete Nouakchott woni toon ko musidɗo makko ɓiyeɗo Makkibana docteur Djiby Sow base mum ne tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal Kermassar waɗɗani Auchan are Juma tali kesso o to woni ɗo taweteɗon ko Ceerno Ly sa yiɗi jokkodirde docteur Djiby Sow mbatta ko 00221 77 244 92 81 so tawi jiɗɗa ko jokkodirde Ceerno Ly tawete to Dakar mbatta ko 76 181 00 91 walla so tawi ko tonggode Djiby Sow WhatsApp numéro leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe gila hanki ha hande waylo mango ne waɗi to banggue weeyo ngo Mauritanie Sénégal ha fayanma banggue Mali gam teskede won hen banggue ko keneli en tini hanki saga kumtaje won keneli mawɗi gaari heede banggue daw ha ganduɗa sengeji kewɗe jeehi waɗi hen gañiɓe
waɗi hen taweteɓe cuuɗi safara waɗi hen ɓe ngalaɗo koɗi kono kadi ko hendu mawdu hulɓinindu eɗen mbiya tan yo jomiraɗo ɓeydu jaam o subaka hande ha hanki kala baadi ne jippo yoga e nokkuji ha tenti ko wayno e nder reedu Fouta e nokkuji goɗɗi kala hewɓe anduɓe weeye noon ɓe kolliti ko ɓuuɓol iwgol Europe e nguleki wonki gaki so tawi potti ɗum jeeya sababu baadi jalta hen kono firtani ko ndungu ari mboɗo andi hewɓe sosoɓe en gueygeyɓe en gaygayɓe en liliɓe en jajaɓe an ɓe en dedeɓe en denɗiramen ɓe fof hande ko laayiɓe moni kala no wiyani adduya ñebbon kon moftuno gam yaade iroyde beele ne sikka ma dañ jonjoni ñire yaawi de ceerno Haly Abdoullahi Sy en garte jewte men tarihaji annabaɓe ceerno Abdoullahi Sy ceerno Haly Abdoullahi Sy min calminima min juurimama min duwanimama softede ma e haaju mo keññiɗɗa beele yimɓe mbawa naftorade ma yo gandal ma nurɗo Allah ɓeyda ɗum Allah ɓeyda daraja o ɓeyda fandare nde kala ɓeyda kadi himme o ceerno Halidou min calminima min juurimama min bismimama e jayde men Weltare TV tawne ɗofta en hen musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga to kaɓirɗe to ko musidɗo men Saydou Abouba mo jewtiteno ko ceerno Haly Abdoullahi Sy gorko mo seeringo ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon Seydou mon Sar Abdoullahi Sarr gorko mon Ndulmaji ceerno Halidou bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullah Yunus ndemo dano ko ɓurɗo winnere dognama Musa Khalilu werla e jeyle daliri ko sabu ɓurɗo winnere dognama Musa Khalilu werla. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار misalmiti mama ɗo calminɗami ɗo en calmini dendagal kettiɗo en ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala nde hebbinta e men yurmede muɗum woto Allah nangguira en ko mbaɗeten kala julɗo ɗo woni yo Allah moƴƴan ɗum kono en gardini e calminali he Seydi Sar jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam wurɓe ɓe en calminima en ñaguima Allah nde Allah junnata balɗe mabɓe o moƴƴina battane mabɓe ñaguima Allah nde Allah hokkataɓe sagoji mabɓe en gurdam Allah ɓooya hippude ɓe e ɓesguji ɗi ñaguima Allah ruttiɓe hemɓe nde Allah hebbinta e mabɓe yurmede mum Allah nannaɓe aljannaji mum tedduɗi towɗi ɗi ko wona ɗum ko en calmini ceerno men guiɗo men sehil men faaro men moƴƴo mo Allah moƴƴini dariɗo e lawol Allah e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam no waɗa golle joɗɗe e oɗo diine l'islam jiɗɗo jaam jiɗanɗo kala jaam moƴƴo moƴƴinɗo golle hono ceerno men guiɗo men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye ɗo soringo ɗo en ñaguima Allah nde Allah junnata balɗe makko Allah lowomo cellal ha heewa kadi Allah duusanamo ɓesgu ngu ko juuti Allah muñanamo omo duusa ɓesgu ngu ne yo Allah hokkuɓe ko ɓuuri ko rokkimo ko ɓe garo e lawol Allah e sunna nelaɗo sallallah alih wa sallam on ɗon ɗama muy ene joga sabi koye ngol lawol ɓe goni yo Allah yettinɓe e dow jaam barke annabi sallllahu alayhi wa sallam mawɗo mabɓe to banggue worɓe ko Mouhamadoul Ghali en calminimo kadi en beltiniri rendo ngo foof kanko ceerno Mouhamadoul Ghali woni mawɗo ɓiɓɓe ceerno to banggue worɓe alhamdulillahi e oɗon ñalawma hanki eyi omo dañi ɓiɗɗo omo inniri ceerno makko biyeteɗo ceerno Ahmadou Boliyel eyyi ko ñalawma hanki o wonno eyyi omo dañi ɓiɗɗo joom suudu makko no dañi ɓinguel omo inniri ceerno makko kanko Mouhamadoul Ghali ko ɓi ceerno kanko woni afo e ɓiɓɓe ceerno to banggue worɓe en duwima inde nde yo Allah wurno barkina yo Allah mawninmo waɗamo sunniyanke waɗamo dewowo Allah waɗamo guurowo waɗamo dewintoɗo sunnaji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Allah kadi hokkamo kanko ceerno Mouhamadoul Ghali fawde ɓinguel nguel e lawol peewal ɗo ceerno alhaji ceerno Mahmoudou Belli faymo e lawol peewal ɗo en ñaguima Allah yo Allah suur yo Allah reen Seydi Mbaye en calmini kadi miñiraɓe makko hono ceerno alhaji en
ceerno Haji Mbaye en, ceerno Aliyu Mbaye en, ceerno Tidiane en, ceerno Adama en, ha telli ceerno Saïdou en, kamɓe fof en calmini kadi ɓiɓɓe ceerno rewɓe mawɓe ɓe hono sokhna Aminata Mbaye, sokhna Jariyata Mbaye, ha sokhna Ummiyou, kamɓe fof ha telli less, kamɓe fof en calminiɓe. En jejjita ceerno Abdoul Aziz, onne kadi en calmini ɗum ha telli less, kamɓe fof en calminiɓe. En calmini dendagal julɗo woni seere Seydi Sarr, jafoɗa calminaɗe juuti kono nde won noon goto e seere mbamɗi ceernam ene joguino inde ko ɗum jinnomi kadi wadde profité mi duwo hen Seydi Sarr. ɗum noon konngol arti e ma jokken golle inchallahu taala. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy ko duwiɗa ko kala en mbi allahuma amin ya rabbi ya rabbal alamin. Nde tawno ɓiɗɗo goto so jibinama e rendo men ko enen kala jeeyi. Min hande an aɗan ɗo amin naftoroma, min mboɗo miɗo henna mboɗo naftore, goɗɗo ne naftore ndeke goto so jibinama ko enen foof ndendi. ɓiɗɗo wona jinna ɗum tan jeeyi ɗum, ɓiɗɗo so jibinama ko enen kala ndendimo. goto so yalti aduna ko enen kala jaara, saabu on ko pertuɗen. so goto are men enen kala ndendi. ɗum noon ko duwiɗa ko en mbi amin, en duwinima kala sukaɓe jibinaɓe hono no makko oni, kala jibinaɓe hono noon makko ni, en duwima kamɓe kala yo Allah darjinɓe, mawninaɓe, waɗaɓe moƴƴuɓe, fewɓe, fewnoɓe, anduɓe, andinoɓe, tawno neɗɗo wona gandu taw wona gandinowo, neɗɗo ne wona moƴƴo taw wona moƴƴinowo, neɗɗo ne wona julɗo taw wona gonɗuɗo. yo Allah rokkuɓe ko rokkuno annabi sallallahu alayhi wa sallam ko. a jarama Seydi Sy, min beltanimama no fewi, kadi min calmitimama, min juurimama, en calmini sernaɓe, en duwanimamaɓe kala. ceerno Khalid Abdoullahi Sy, accirnoɗen koto banum debbo annabi Moussa woni mawni ko, nene makko e yamirore mum yaari windo gueɗe ɓiɗɗo o, haw holliti hen mboɗo jogui laaɓɗo reedu belɗo kosam. ceerno Khalid, bisimilla maɗa. Seydi Sarr, mi salminima, mi nani no mbiɗa ni no woodi ko ɗon goppuno ɗen ko ɗo mawnum annabi Moussa o rutti, caggal ɗum rewi e mabɓe kala ko ɓe jogori wadde annabi Moussa taw omo tawa omo ndaara e hoddiro Allah. o yaadi e mabɓe omo rewindiɓe kala ko ɓe jogori wadde e miñiragel makko ngel ɗo, beele omo anda kadi holno watta e yamirore nene makko. joni noon ɓe noddoyi muyninoɓe, caggal ɗum noon nde ɓe jaltinima e maayo he, ɓe jeehi haɓe jetti galle. Firawna ne jogui wattulaɓe, ɓen mbimo an kam gelɗo cukalel cikkuɗa wona gelɗo woni biya ngel ne jogori ittude laamu ma e banu Israil en. Firawna wi ene wawi wonde gonga, caggal ɗum noon Firawna rutti e maggel, yiiɗi weddoyade ngel walla wara ngel e on ɗon saaha. Asiyatu bintu Mazahima ko cuddiɗo mum Firawna e on ɗon saaha mo ganduɗa ko kañum jogori wontere cuddiɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam to nder aljanna. oɗo debbo Firawna de sertata e makko koko warimo wargo bongo, o haɓɓuma less ɗo, haɓɓimo less ɗo, o feŋi penɗe nayyi, o lelnimo hakkude penɗe ɗe, o haɓɓi juuɗe ɗiɗi ɗe dow penɗe gonɗe dow ɗe, o haɓɓi juuɗe koyɗe ɗiɗi ɗe penɗe gonɗe less ɗe, o rengi barigal, sen koddiri barigal barile men mawɗe baɗoje nebam ɗe, o waɗi hen ndiyam ha ngal heewi, o rengdi ngal dow huɓere taw o wannoma ko less huɓere, o rengdi ngal dow huɓere, o sammini ngal e reedu oɗo debbo. ko ni o wardi Asiyatu bintu Mazahim. Alhamdulillah, Asiyatu gonɗini Moussa ko ɓooyi, kañum jeeya koye gonɗinɓe e nder qibɗiyankoɓe. leñol annabi Moussa wiyete ko banu Israila en, leñol Firawna en wiyete ko qibɗiyankoɓe ɓe e on ɗon saaha ko yimɓe tato tan ɓe jogui gonɗinɓe Allah. tato gonɗinɓe Allah ɓe oɗo koye mabɓe jeeya Asiyatu bintu Mazahim. Alhamdulillah, caggal ɗum hade barigal ngal yettade reedu makko taw o noddi Allah yo Allah dandumo e peeje ndiɗo ngawi bondi oɗo Firawna, kanko oɗo Asiyatu bintu Mazahima. nde barigal ngal yettoro reedu taw Allah subhanahu wa ta'ala sorti fittanu ndu dawindu aljanna. barigal ngal nde yani e tew makko kanko Asiyatu bintu Mazahim, barigal ngal tawi ɗon tan ko tew ɓolo Sar Abdoullahi Sarr e bawɗe Allah e hoddiri mum.
sa jangi simore wotere ene wiye simore nelaɗo sallallah alih w sallam ɗo harminno tara muɗum biyeteɗo mariyatal qibɗiyyi sababu nde yummen habsatu nelaɗo sallallah alih wa sallam ko e suudu yummen habsatu o yidirno e on ɗon mariyata caggal yummen habsatu ene wayni nelaɗo allah ene yaaha ene salminoya bammum bammakko noon ko umar bunul khabbab kanko sohna habsatu o wayni o yeehi nelaɗo sallah sallam ƴetti mariyatal qibɗiyyi on ko tara makko nannimo nder suudu ɓe jotodiri o yetti ɗum mariyata arti habsatu arti tikki eyyi ɗum woni sababu ha nelaɗo sallah sallam wi harminimo nden noon simore jippinde arde daktinde hakkude makko e oɗo mariyata nden simore sa jangguide ha to wattande to ma taw toon ko oɗo asiyatu wonno e noddirde allah ko allah ne haala ɗum ɗon joni noon ko ni o warti oɗo asiyatu ɗum noon jokken mawnum annabi Moussa o alhamdulillah o andi muyninoɓe foof Moussa salima jabde ɓe Seydi Sarr konngol arti e ma ceerno Khalidou Abdoullahi Sy ɗum ɗo hen wondini ko hamnade mettude ngoɗo hen wargo musgo kono kadi Allah nawi fittanu makko bargal tawiɗon ɓandu o jeyama e gonɗinɓe haw settanama o jogori wonde kadi ko suddiɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam min siftina en debbo goto biyeteɗo Mariama ko gabonaise yummum Ali Buri Ndiaye hande ko almami kame Mariama Ndiaye e heddiɓe kala kanko ɗo hen sohnajo rahmatullahi kala jamma o ƴewata wutte ɓurɗo yodde wutteji makko o ɓorno o ƴeewa lati ɓurɗo yodde o waɗa o makkiyo hawo yooɗa o rewa Allah o wiyama andi kanko ko jogorɗo wonde joom suudu annabi sallah sallam janggo yawmal qiyamati est ce que aduna ceerno Khalidou ɓiɗɗo o salima kala debbo garnoɗo yidde muyninde mawniraɗo nana daari holko mawniraɗo wiɓe ɗon ceerno Khalidou eyyi Seydi Sarr mi weltima no fewi alhamdulillah nde o sali jabde dendagal kala garnoɗo yo muyninmo o sali jabde endu mum kanko annabi Moussa ɗo woni tigguyel joni noon ɓe gaddi hewɓe lintinɓe kala garɗo o salo jaggude endu mum mawnum annabi Moussa o Mariam o wi on garata mi tindina on neɗɗo mo ganduɗa ko belɗo kosam neɗɗo mo ganduɗa ko belɗo endu ko belɗo hendu no fewi hendu makko hay cukalel gotel salata ko ɗum ko neɗɗo laaɓɗo ko neɗɗo belɗo hendu so ɗum ɓenni ko omo muynina sukaɓe hewɓe kono mi meeɗa yiide cukalel ina salomo e on ɗon saaha ɓe jaaɓi ɓe mbi yo ya o noddoyamo kanko mawnum annabi Moussa o yeehi o noddoyi yummum annabi Moussa walla mbiyen nene mabɓe kanko e annabi Moussa e on ɗon saaha o fayi galle mabɓe o yetti o haalni nene makko habaru mo kalɗen ɗo nene makko hebli woni yummum annabi Moussa o yaadi e mawnum annabi Moussa biteɗo Mariam ɓe payi galle Firawna ɓe jetti Firawna wi an aɗa jogui kosam aɗa wawi muyninde o wi ha mbeɗa jogui kosam Asiyatu immi fayi e makko wi aɗa jogui kosam kene muynina guel ɗo cukalel o wi ha mbeɗa jogui joni noon Asiyatu yidira e makko tawi omo jogui kosam Asiyatu wimo mbete aɗa jogui ɓiɗɗo muyninta ka jibinɗo o hebbiti o wi Asiyatu ala mbete won jogoɗo jibinde ɗo mo joom galle ma jogori woppande ɗum ɓiyum ne wuura wona o wari ɓiɓɓe ɓe foof aɗa jikki ɓiɗɗo no wawi wurde ɗo henna wawa wurde ɗo joni noon Asiyatu jikki ko jibinnoɗo to jibini ɗo ɓiyi ko ine maayi ene wara e waranoɓe ɓe Asiyatu sikki ɗum te kadi Asiyatu andani kanko ko joom suudu mum e Imrana Asiyatu ne andi ɗum Imrana Firawna ne andi ɗum nde wonde Imrana ko e galle Firawna ɓuuri wonde kono noon galle mum ne joñi
ɓe ganda joom suudu mum te kadi hayde Moussa sowete debbo Imrana o woni yummo annabi Moussa ari ko ha nder galle Firawna ko ɗon Allah no hulɓini no feewi Moussa oɗo ɗo Firawna ƴettino wara ɓiɓɓe worɓe ɗo Moussa oɗo o sowako e nder galle Firawna le en kalin ɗum noon Seydi Sarr ko ɗo tan o rokki annabi Moussa endu tan annabi Moussa nangi annabi Moussa muyni endu ndu Seydi Sarr konngol arti e ma jokken golle jomiraɗo ko joom kawisaji Allah noon ko kawisaji kulɓiniɗi fof noon an kettotoɗo ko ha kula hen joome nde tawno julɗude neɗɗo ne julɗa taw gonɗinani ne wiye julɗo e gonɗinɗo to deftere Allah teddunde ɓe mbiye julɓe ɓe mbiye gonɗinɓe neɗɗo ne wona julɗo taw gonɗinani neɗɗo ne julɗo kadi gonɗina ko ɓen goni ɓe Allah yiɗi ɓe kadi ko ɓen goni fodanaɓe aljannaji towɗiɗi ceerno Khalidou Abdoullahi Sy o tottama endu o nangi arte nene makko ɗon holko ɓe kaldi e makko kanko Asiya ene wonde an yummum annabi Moussa e Firawna holko ɓe kaldi e makko ɗon Seydi Sarr mi salminima mi weltima kadi e namdal ma waɗi fayida mbiɗa joni o jaggi endu ndu o muyni joni ɗo muyni ɗo holno ɓe mbaddi e makko Seydi Sarr a jarama eyi o jaggi endu ndu o muyni ɓe gandi hankkadi oɗo kam o jaabi muynudu ɗum caggal ɓe gardi e makko rewɓe hewɓe kanko annabi Moussa o sali muynude e ɓen e on ɗon saaha nde nena makko adda tottimo endu o jaaɓi endu ndu o muyni endu ndu nde o muyni Firawna wi joni jinmi ko gara koɗa ɗo e galle he sa hoɗiɗo e galle he ñamde no woodi yarde no woodi ɗo hoɗe ene woodi ñande fof aɗa muyninamo mboɗo yomma kala ñalawma o wi noon Asiyatu bintu Mazahim yo jooɗo ɗon muynina Moussa ñande fof jobdi mum ene naata e jungo mum taw kadi ñambi mum e yarde mum ngakkata nde o wi noon yummum annabi Moussa wi ala ɗum jaranani mi ɗum noon ɓinguel mon nani jagge ɓinguel mon min somi joɗima gallam ma ɓinguel gonguel ar mbeɗa muynina ɗum taw jobdine ara eyyi min mboɗo joyi gallam noon woppata gallam kay mi ara mi heeɓa ɗo hene ɓinguel mon nani jafodiren ɓe mbimo ala omo andi ala ɗo Moussa muynata wona e makko ko noon Allah waɗiri o mbimo ala kalden tan o ala kaldigal kay soɗon mbawi ko gaccon mi yaada e makko gallam mbeɗa muyninamo kala ñande pinɗon gaddu noon kam jobdam so tawi ɗum no wawi wonde en mbaɗi noon so wawa wonde mi ɗaccana on ɗo ɓinguel mon mi yaaha min ko rang tan woɓɓe nene padimi somi yettima galle joni wodat gaddaɗo e on ɗon saaha ɓe gandi so tawi o ɓoccitimaɓe ɓe mbawi wasde dañde goɗɗo te koɓe nani omo haala ko so dañi goɗɗo ɓe mbawi pertudemo e on ɗon saaha ɓe pelliti jabde yo nawmo o muynamo galle makko taw noon kala ñalawma jobdi makko ina ara tawmo galle kala nde ɓe pini wodan moɓe neeli namanamo halis makko kanko oɗo yummum annabi Moussa e kawisaji Allah ɓe kawri e makko ɓe mbimo joni min jaaɓi nawamo galle ma mbatta e makko hakkille no fewi noon o wi ɗum ala caɗele o nawimo galle makko kanko yummum annabi Moussa omo muyninamo toon ko ɓii ko kanko jibini te ñande foof jobdi makko ne ara e ko muynita ngel ɗo ɓinguel ko a yino Allah waɗiri mo calo ɓe mbaɗataɓe sababu nde jogorɗo arde bonnude laamu ma o Allah waɗi o ƴetta koye galle Firawna he ko hen o sowa Allah waɗi kadi o arti Firawna nehimo Allah waɗi kadi e nder ko nehimo ko muyninowo mo ƴetta kalisa mo yoɓatte kadi muyninowo o ko nene makko muynintamo ɗum waɗi so Allah wi hunde wonat sa darima e wasde wonde ko dariɗa e yidde hadde ɗum wonde ko ɓeydoro ko yawnude ɗum wonde kadi a wallitat ɗo jiɗata hadde ɗo a anda gonɗa koye wallidde no yawri eno woniri eno ɓuuri fewride kadi Seydi Sarr konngol arti e ma inchallahu taala jokken golle
ene janginen tan neɗɗo foti tan ko labde ɓernde laaɓa ɓernde laaɓana ɓernde moni kala won mo daroɗa aɗa hasidanoma ko kasindoɗama ko wayitama kono duwaw ni ten ko ɓuuri ɓuuri hewde kala neɗɗo kewɗo añƴe walla kala neɗɗo bonɗo mo yiɗana neɗɗo ɓamtare mo yiɗana neɗɗo cellal mo yiɗana neɗɗo ɓuural ko yiɗanama ko ene duña ni e koddiroji jomiraɗo wontandema moƴƴere beele ɓamtoɗa ƴeewon kala neɗɗo ɓuurɗo wonde haaside ɓuuri yaarude caggal kala neɗɗo ɓuurɗo wonde gaño haaside bonɗo on ɓuuri ñifde on Allah ɓuuri ñifde saabu hollum oya Allah ɓurata wallude ɗum noon neɗɗo yo tinno lawƴe ɓernde mum laɓɓina ɓernde mum yaada e jamanu yaada e aduna ko yiɗani goɗɗo o yiɗan ɗum hoore kala ko yiɗani hoore yiɗan ɗum goɗɗo ɗum woni neɗɗago ceerno Haali Abdoullahi Sy yummum annabi Moussa ɓinguel mum arti e mum e kayisaji no foti duuɓi o wonde annabi Moussa ɓayde wona ɓiiko ko tottaɗo yo muynin teni kadi mo yoɓe ɗon ɗo ɓiɓɓe woɗɓe kirsete ngel ari ene teddinani muynine teni kadi yummum ne yoɓe ceerno Seydar mi salminima mi weltima e namdal ma eyyi yummum annabi Moussa ɓinguel mum arte mum mbiɗa no foti duuɓi ɓe gondi ɗon bete o won ɗon tan hankkadi warti ha laaɓi walla o ruttima to Firawna eyyi Seydi Sarr mi weltima e namdal ma no feewi yummum annabi Moussa ɓinguel mum arti e mum o ɓooyani ɗon o woni ɗon ko duuɓi ɗiɗi e on ɗon saaha kadi o rutti galle Firawna nde wonde to banggue nder ko ɗon o jeeya ko ɓiyi ko kono noon to banggue boowal ko Firawna jeymo fodde no alhaali o yaari ni Allah subhanahu wa taala wino wahaynoma debbo o woni yummum Moussa o wino muyninmo sa muyninimo sa joguimamo ko kulol oto warede weddamo e nder maayo o muynimo lebbi tati o weddimo e nder maayo caggal ɗum Allah winomo saɗa weddamo e maayo he woto hul omo jogoɗo yoolade ala o yoolotako ko minen ndenatamo mami nel maleykaji am ndenamo o yoolotako so ɗum ɓenni woto suna wonde a serti e makko de ala on ceertani min komi duttinomo e maɗa e kadi o wonat nelaɗo kanko oɗo mo jiiɗa wadde woto hul omo jogoɗo yoolade ɗo sertata e maɗo ɗo beddoɗama ndiyam ɗo so yeehi kadi woto hul onde on ceerti ala komi gartiromo e maɗa wona ko ɓooyata no feewi ay ko Allah wino ko o waɗi ɗum o yeehi o dañani balɗe kewɗe ɓurani lewru walla balɗe seeɗa Allah artirimo e jungo nene makko omo artide e ley ko ɗanninoɗo artini jaaƴi sibi ndaw yahar nde ko ni o yaari nde o artata nde omo addi buuɗi haalis kala ñalawma jobdi makko ina ara ina totta e nene makko ɗum noon ko hunde hawnide koye nder kawisaji Allah jeeya Seydi Sarr nden Moussa dañi duuɓi ɗiɗi to nene mum nene makko artirimo galle Firawna ñande fof noon eɓe gara ƴewtade mo Firawna en nela yimɓe ene gara ƴewde habaru makko ene woori e gonka makko e fofof jiida e jobdi makko ñande foof ne ara kanko yummoro a jibini ɓiye yeehi jogorno ko warede Allah hollima peeje yeehi ha yettima ha yeehi warede kadi arti e juuɗe ma e kadi artidi e ndiɗo mbaadi kala ñalawma aɗa yoɓe te kadi ko ɓiye gonɗa e muyninde mo jibinɗa e reedu maɗa Allah so wiya tenoyi aɗa wawi lelde kono mawde nde kam arat ko ɗum waɗi Seydi Sarr Firawna arti galle Moussa arti galle Firawna jaafa ɗon caggal o dañi duuɓi ɗiɗi to nene makko ine muyninamo e nden noon Asiyatu bintu Mazahima o hebli kanŋe ha heewi e comci ɗi ganduɗa ko parnorɗi on ɗon saaha weeɓani jogotoɗo ɗin ɗon comci o ƴetti kadi ɓe jogui dammiri cewdi kamɓe Firawna en o itti hen ko yoni o itti hen baali kewɗi o ƴetti kanŋe kewɗo o ƴetti comci ɗi ganduɗa ko parnorɗi wona debbo foof wawi jogade ɗin ɗon comci e on ɗon saaha kanko noon Asiyata ko joom suudu mum lamɗo biyeteɗo Firawna kuɗaɗo Allah o omo jogui ndiɗo jawdi o nawi foof o totti ɗum yummum annabi Moussa
eyyi o tottuɗum yummum annabi Moussa. Seydi Sarr yummum annabi Moussa dañino wuurdi taw tampani, Allah waɗanimo dani. ɗum noon konngol arti e ma on saaha jokken golle Seydi Sarr. kala ɓiɗɗo ardata koye arsigue muɗum alhamdulillah ɗum ɗo hen ko yettude Allah no fewi jeer tan ko wayde ceero nde tawno hollum haqqille ne alɗa hen ko haalteɗo ko sa miccima tan an hoore maɗa keɗitiɗo ma waccu hen hoore ma no fewi kayne ceerno ko ɗum jeeyi sababu noon addude men yewtere nde. ceerno Haali Abdoulaye Sy o waɗi toon duuɓi ɗiɗi nde tawno muynam ko duuɓi ɗiɗi o arti e nder galle Firawna. holko adi gollade ɗo e nder galle he caggal kamɓe ɗiɗi hankkadi ɓen ɗon hakkude Moussa e Firawna. Seydi Sarr mi salminima, mi weltima e konngol maɗa e namdal ma. joni noon o arti galle Firawna, joni o arti holko adi gollodirde ɗon e Firawna e nder galle. Firawna Moussa holli ɗum kawisaji kewɗi e nder galle he. kawisaji ɗi puɗɗi ko nde o dañi duuɓi tati e nder galle Firawna kanko annabi Moussa. ɗo ha o serti e annabi Moussa kawisaji makko gasani, o gaynani hollude annabi Moussa kawisaji, o dartaki. ko adi foof nde o dañi duuɓi tati ɗo galle Firawna ɗo kanko gello annabi Moussa, omo jooɗino e koyɗe Firawna ɗo, jooɗi e koyɗe Firawna ɗo. e on ɗon saaha Firawna no jogui waare nde ko junde, kono noon waare nde ene serwi nde heewani leeɓon seeɗa waɗi, kadi leeɓi ɗi ko juɗɗi. ɗo jooɗi e koyɗe Firawna no ganduɗa sa woni galle aɗa wonde e ɓesgu ma cuhlon ma no jooɗorto e koyɗe ma ni. o ari o jooɗiri noon e koyɗe Firawna no ɓiɗɗo jooɗorto e koyɗe bamum ni. e on noon saaha o nangi waare nde omo fijira ha juuti, o bippi waare nde. ɗo bippi waare nde ɗo tan Firawna no joddino yimɓe tan Firawna woppi hendu, yimɓe foof nani dille goppugol hendu Firawna. Firawna meeɗani dañde ɗum e gurdam mum. Firawna kadi ko lamɗo timmuɗo. Firawna o laamima duuɓi 400 en kaali ɗum ñanden, o wuuri ko duuɓi 600 pawɗi seeɗa. o laami e aduna ko duuɓi 400, duuɓi 400 ɗi o meeɗa heɓde ko muusimo caggal o laamima. so ɗum ɓenni duuɓi 400 balɗe 40 fof ko laawol gotol o yahata dow wuro. duuɓi 400 kala balɗe 40 ko gotol o yahata dow wuro. duuɓi 400 ñalawma fof o ñamata ko mola ngeloba. kanko Firawna ko neɗɗo mawɗo, o wona neɗɗel, ko neɗɗo mawɗo. ɗum noon ko ni woni gurdam Firawna. o meeɗa dañde hono ɗum ɗo. Moussa nangi e waare makko, bippi, o woppi hendu. to woppi hendu ɗo, hendu goppugol hendugol ina yaadi e dille ɗe jooɗinoɓe sara makko ɓe nani dille ɗe. ɗum waɗi Firawna o mettinani annabi Moussa. o wi oɗo noon ko gañam, o woni gañam tigi. o dari e yidde warde kadi annabi Moussa. Asiyatu wimo ala, woto war oɗo, sibi gelɗo ko cukalel. ko wiyete sukaɓe ko kay ngala hakkillaji. an ka mawɗo, oɗo ko cukalel. sa wi aɗa e hutoro hakkille ma o e gelɗo, fewani. gelɗo ko cukalel ala hakkille, saka o anda wonko waɗi walla ala ko waɗi. Firawna wi ala, o komi barowo ɗum hankkadi. Seydi Sarr, konngol arti e ma, jokken golle. est ce que aɗa andi lamɗo poɗɗo dani hen so tawi waɗama ɗeɗo gueɗe nder yimɓe ko hunde jiiɓinde no fewi. ko baahe Mamadou Ibrahima Sow en tan, ko baahe ganduɗa fooɗe leeɓil tan jomum dañi probléme mawɗo. ceerno Khalid Abdoulaye Sy, Firawna laawima, jiiɓima, teni kadi holliti oɗo ko gañam, alay saago mi waramo ɗon. joni hol feere dañande, hol feere heɓande ha kanko Firawna o wasi warde annabi Moussa? Seydi Sarr, mi salminima lawol gongol. mi weltima no feewi e namdal maɗa. mbiɗa noon joni o felliti wardemo. joni holno ɗum yaari, hol peeje baɗade ha o wasi warde annabi Moussa? eyi a jarama e namdal ma payodingal. o felliti wardemo sabi on waɗi feere ha o hersi.
e on saha to felliti warde mo ɗo asiyatu ara makko wimo ɗum ɗo ko cukalel wardetake wonde waɗi wona gueɗe sibi ala hakkille mawɗo jogui o Moussa oɗo Firawna wi ala o natti wonde cukalel bawɗo wadde feere kay ha yaltina hendu e mawɗo on natti wonde cukalel asiyatu wi ala ko cukalel joni no gandirta ko cukalel mami addu palade goto jogui ɗo palade jamdi o ƴetti tamaro o waɗi hen o ƴetti ƴulmere jeygue huɓɓude o waɗi hen wande jeygue e on noon saaha o wi joni mi adda ɗum ɗo jojjinani yeeso makko so ƴetti ko tamar ko o waɗi hunuko ɗi ganda o natti wonde cukalel e on saaha ko jiɗɗa fof mbaɗa so tawi o ƴetti ko jeygue ngue noon o waɗi e hunuko walla jungo makko memoyi ko jeygue ngue ganda o ko cukalel mbasa wardemo Firawna jaɓi feere nde wi ala caɗele ɗum noon mbaɗen noon ɗum waɗi Asiyatu addoyi tamaro o waɗi hen o waɗi e palat o addi palat goɗɗo o ƴetti ƴulmere jeygue o waɗi hen kanji ɗiɗi foof o ɓattini Moussa nde o ɓattini Moussa ko cukalel ne yaara duuɓi tati Moussa ragani tamaro ko yiɗi wadde e hunuko te kadi so memi tamaro ko Firawna waranmo kono o ragani tamaro ko nde o ragani tamaro ko hoddiro Allah neli Jibrilu aɗa andi Jibrilu hay majande kanko ɓuuri yawde ko kawis Allah no feewi Jibrilu jogui ko 600 wibjo ɗe o diwrata ɗe ko fodde 600 wibjo so tawi Allah noddimo nelimo e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo noni Madina galle mum kanko Jibrilu omo woni less arsi danki Allah ki so Allah hokkimo hokkatnomo wi nawan nelaɗo 600 wibjo ɗe o ƴettat fodde 500 e capanɗe 9 wibjo ɗe o tamaɗe o salo fortudere wibjo woto o fortata so forti gotol o artiri hakkude danki Allah ki e galle nelaɗo Madinatul Munawwara e aduna he wibjo ngo ko gotol o fortatango o artirango tawat o darima damal galle nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam oɗo o ko jawɗo joni noon Moussa o ragani tamaro ko ɗo fotti jungo omo jogori weddade e tamaro he ko ɗo Allah noddi Jibril wimo jiyaɗamo o de o weddimo jungo makko omo jogori hoccu tamaro ko joni noon dokko ɓuuri yawde filtin jungo makko mbete omo hocca jeygue ngue so wona ɗum gaño makko e gañam o waranmo ɗo fotti jungo omo nawata tamaro to ko toon o tindino hawre Jibril immima dow asmanuji felmi jungo makko o hawri e jeygue ngue o ƴetti o waɗi e hunuko kanko oɗo annabi Moussa ɗum noon Seydi Sarr konngol arti ma jokken golle machallah Jibril ko jawɗo koy ceerno Khalid Abdoulaye Sy o ƴetti ƴulmere nde o waɗe hunuko holko jokki ɗon ceerno Khalid ay Seydi Sarr mi salminima mi weltima e namdal maɗa no feewi o ƴetti ƴulmere nde o waɗi e hunuko mbiɗa joni noon ɗon holno wayi o ƴetti ƴulmere o waɗi hunuko ɗemgal ngal sumi o hukkiti ƴulmere nde ɗemgal ngal sumi caggal ɗum noon ɓe cafri ɗemgal ngal ha ngal selli Firawna noon o wadduno e Asiyatu ko so tawi Moussa hocci tamaro ko ñaami ko weli Firawna fof yo waɗe makko kono so tawi ko jeygue ngue hocci o memata Moussa joni noon Moussa hocci jeygue e yambirore Allah eɗo Allah neli Jibril yo felmo jungo makko filtina ɗum ɗo jogorno hoccude tamara ko so hocci moƴƴantamo hakkude makko e ndiɗo gaari bonti joni noon o waɗi ƴulmere jeygue e hunuko ɗemgal sumi Firawna woppimo sabi ko ɗum haalduno e Asiyatu hayiti wardemo Seydi Sarr ko ɗum waɗi sababu o takkiɗi ɗemgal kanko Moussa e gurdam mum foof ɗemgal ngal koko takkiɗi addani ɗemgal ngal takkidde ko cumgol ngol sumi ɗo ngal ngol ɗo cumgol ko ɗum ɗo addani ɗemgal makko takkidde ko ɗum waɗi sababu nde Allah noddimo
caggal o dañi duuɓi capanɗe nayyi ene yiɗi neldemo waddemo nelaɗo nelamo e banu e ɓiɓɗiyankoɓe taw koye firawna o wi aha mboɗo jogui mawnam goto mboɗo yiiɗi mbaddami e makko somi haali o nantina sibi min ɗemgal am laaɓani somi haali ɓe pennatam sababu ɗemgal makko laaɓani ko ndeɗo ƴulmere nde o wanno e hunuko ma en garoy hen so hawri e welede Allah to Allah nelatamo to ma en jettoyo toon inchallahu taala so Allah haaji. Seydi Sar ko ni o waddi e ndiɗo ngaari Firawna o jokki gonal makko e galle Firawna kono kam o waɗi feere ha Firawna yaltini hendu. Seydi Sar o woni e galle Firawna ha ko Allah haaji nden o dañi duuɓi jeeɗiɗi kadi wonko waddi e Firawna kanko oɗo annabi Musa. Firawna eɓe joddino e 16 mum ene mbiyata 16 e ɗo Firawna jooɗoto jogui jonde tan nde ganduɗa ne heewi foftade ɗon kisa kanko e annabi Musa eɓe joddi e dow 16 he annabi Musa ene dañi duuɓi jeeɗiɗi eyyi nde o yaltinte Firawna hendu nde Firawna joguino e on ɗo kanko o joguino e on ɗon saaha kanko annabi Musa ko duuɓi 3 kono noon ɗoɓe joddi e ndiɗo dadduɗi walla oɗo chaise mo kalanɓe joni e on ɗon saaha Firawna ene jogui duuɓi jeeɗiɗi ɗone kadi wonko ɓe mbaddi ɗo. Seydi Sar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle. est ce que Moussa en yaray duuɓi jeeɗiɗi hankkadi nane galle Firawna saabu hankkadi ko ɗon o jeeya nde o hoccande ko ɗon o adda yimiraɗo ko muyninɗon e yoɓa o artiɗo omon ɗo henno ceerno Khalidou aɓeɗe jodde dow danki joɗorde Firawna koɓe mbiyata photoyaji lamɗo no pamirton ko photoye baɗɗo fayida ɓe joɗodima ɗon kamɓe ɗiɗo hakkude añodirɓe ɗiɗo hakkude Moussa e Firawna ɗon ɗo ɓe girbodiri holko kewi ɗon ceerno Khalid Abdoulaye Sy. Seydi Sar mi weltima no fewi e namdal maɗa eyyi Moussa ne joddi e Firawna e dow jonde muɗum 16 holko ɓe mbaddi ɗon ɗo ɓe joddi ɗo Firawna ene fijja e makko ene yewtude e makko tan fiimo kellel e hoore on saaha o mettini kanko Moussa o diwi o telli e danki ɓe joɗino ki woni chaise o noon ne waɗi koyɗe 4 o diwi o telli chaise ko mawɗo o diwi o telli kanko annabi Moussa o darni koyɗe makko e leydi nde o darni koyɗe makko e leydi o tellima e chaise he ha o daroyima e leydi e on ɗon saaha omo tikki kanko annabi Moussa o ƴetti koyngal makko o fetti chaise on ɗon nde o fetti chaise o hen koyɗe ɗiɗi e chaise he keli Firawna yani e leydi nde Firawna yani e leydi tan ndeke wonko memi hinere makko hinere nde gañi nde seeli won saaha hinere nde woni e yaltinde ƴiƴam o wadduno koye Moussa ɓe gonno koye yewtude o memi ɗum o fi ɗum hello tan Moussa tikki mettini telli less fetti chaise mo joɗino kanko Firawna chaise o hen koyɗe ɗiɗi keli Moussa yaawi dañde doole Moussa e gurdam mum kala ɗo tolni kala tolnodiɓe makko omo jogui sembe fodde ɓen 10 gila Allah tagui mo o darni koyɗe leydi kala ɓe o tolnodi to banggue duuɓi e to banggue tolno soɓe gonani 10 ala koɓe mbawi e makko eyyi kala ɗo tolni ɓe o tolnodiɓe omo jogui sembe mabɓe fodde ɓen 10 ɗum o jogui kanko Moussa ko noon Allah waɗi mo joni noon o fi dankiki pettal gotal hen koyɗe ɗiɗi keli Firawna yani ɗum waɗi hinere mum gañi seeli hinere nde seeki ƴiƴam woni e yaltude hen ɗo kadi Firawna himmi wi ma waramo woppirtamo ni saabi oɗo natti famde oɗo Asiyatu ari wimo an noon mi famanima hankkadi an kay ɗum ɗo foti ko weldema dañƴe ɓiɗɗo baɗo ni
heewde doole pettal gotal 16 oɗo an hoorema sa fi 16 o pettal ne wawi taw helata ɓiɗɗo baɗo ni joom doole janggo so tawi añɓe ma kucci e ma omo wawi darade o walluma o haɓa e mabɓe ɓaɗo mo jogui doole oɗo koye poɗɗa ko weltade Allah waddi hokkima ɓiɗɗo baɗo ni ko joom doole janggo so tawi golwole gaari ene wawi walludema haɓede o folanma jogornoɓe yenɓe maɓe ɗum waɗi tikkere makko deeƴi kanko Firawna ndi gaari bondi caggal ɗum o continue gondigal mabɓe ha ɓe dañi Moussa dañi e galle he duuɓi 12 e on ɗon saaha kadi Seydi Sarr won koɓe mbaddi kadi joni noon duuɓi ɗiɗi ɗi koɓe mbaddi ko kadi ko hunde ɓurde hawnade ɓurde wonde kawis joni noon ko ɗo katten e yewtere men so hawre welede Allah ha janggo jokken annabi Moussa hakkude makko e Firawna inchallahu taala ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe onon foof on duwanama ɗon neɗɗo wawi wonde foof yo Allah waɗe mum nden ka mum mi salmini ceerno Abdoulaye Sarr mi salmini galle ma mi salmini ɓesgu ma onon foof yo Allah hokku en tawede janggo ganden nde annabi Moussa dañi duuɓi 12 holko waddi e Firawna e kadi jokken golle ɗe so hawre welede Allah ma en gandu holko woni hakkude Firawna e annabi Moussa holɗo rewi hade annabi Moussa mawnude holtoɓe ndewdi holtoɓe jaadi ha to jogori ha ɗoyde so hawre welede Allah ma en kaal ma yimɓe dañ humpito so hawri e welede Allah hakkude Moussa mo Allah nelno o e ndiɗo gaari bondi Firawna laaminoɗo Misra e on ɗon saaha oɗon jarlo oɗon jaafo en duttima kadi e duwanade Mouhamadoul Ghali ɓi ceerno meɗen nde Allah wurnata barkina ɓinguel dañoguel woni wonno inde nde ko hanki yo Allah wurnu barkina yo Allah wonmo ceerno Ahmadou mo innirimo oɗon jarlo oɗon jaafo musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalid Abdoulaye Sy Seydi Sarr mi ruttiyema konngol ɗum noon yo Allah hokken hawde e janggo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jamaje benede bordo minne julde jude mondo bodo manta annabi bordo minne julbe chute jude mondo bodo manta annabi bordo minne دورة النجيل زبور المتى قرآن دوغم برد a jarama ceerno Khalid Abdoullahi Sy ko ndu wonda ceerno Mouhamadoul Ghali Mbaye ko enen kadi en mbi amin ya rabbi ya rabbal alamin weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe kala ene duwanoma oɗo hen boobo dañaɗo innaɗo o mo inniri ceerno makko ceerno Ahmad en duwima yo Allah wurno barkina en duwanima dendagal sukaɓe rendogo kala en duwanima kamɓe rewɓe jibinɓe kala kamɓe yo Allah ɓeydanɓe cellal e hattan jinnaɓe kadi Allah ɓeydanaɓe sembe wawde nehde ɓiɓɓeɓe ha ɓiɓɓe kadi mbawa wonde ɓiɓɓe janggo darotoɓe hono darɗe ɗi darɗe ɗi ɗi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmede min garde moon ha ɗo henna yewtere men tarihaji annabaɓe gonɗen koye annabi Moussa eɗen jara hande nogas e goo lewru korka eɗen jogui bandaji nogas e goo tugganma adama ha yettiɗo ɗen jaraten alhamdulillah ko yettude Allah kala mo jiɗɗo rewidade golle ɗe so yeehi to lawre YouTube tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe ma taw toon lebbiɗi kala musidɓe tedduɓe aadi men ko janggo so haaji jomiraɗo to karallagal to ko musidɗo moon Seydou Abouba gorko muluk Seyba dande welne nde dusaten ko musidɗo men ceerno Ousmane Limo Dumga koɗo men ko ceerno Khalid Abdoullahi Sy gorko mo Soringo tawete to France ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr gorko mon dulmaji ketki malayki jaam yo jaam Allah ñallani musidɓam tedduɓe ɗo gonɗon ene gondiɗo foof amin jiiya on duwuji mon ne jetto jettiɗo mo yettinani foof baɗɗo message mo waɗani foof mi yetto ɗum noon amin tini on e nder ɓerɗamen he onon bandiraɓe rewɓe on musidɓe worɓe amin tini on e nder ɓerɗamen he on jarama ala e annabi mo Allah junno sowona yasin borodo wille ala e annabi mo Allah julno sowona yasin borodo wille
data Allah yedma ganya monganya da